coftal ɓallimen Aissatou heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama on jaɓɓama e yewtere coftal ɓallimen en jarnimo kankone Boly Ba alet hande nde kaleten koko yowiti e kawguel manguel adunaru barakana baɗow to Côte d'Ivoire ko alet hande nde guel kawguel timmata Côte d'Ivoire ma hawdire Bénin yamɓi 19 to Treichville palais du sport mo Treichville holi on ɗamini ɗon heɓa kaw e hakkunde ɗe diɗɗe ɗiɗi holno jiruɗon kadi juɓɓingol ngel kawguel hikka toon to Côte d'Ivoire ko wona ɗum tedduɓe mamin kal haala adodiral putel jamdi baɗɗo to Cameroun e nde yontere kam itugol Aliou Cissé eltannoɗo jiɗɗal Sénégal e darde muɗum so heeƴi hen mamin kal kadi haala fettoɓe Afrique naaɓe hollirɓe jamaragal tigui rigui e Ligue des Champions tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla. On calminama lawol gongol mi juurima kadi heɗɓe garal e karallagal ngal Sara Doumbouya kañum e Malang Sonko hande yewtere nde jaadeten hen hono wowiri ni ko Arouna Deme e Dieynaba Sow. Arouna salminama. Aissatou salminama hettiɓe foof kal calminama e ɓe gonduɗen ɗo hene ɓe eyo anni Dieynaba a weeɗama jungo. Aissatou li a salminama min calmini heeɗiɓe kala e ceerno Harouna. A jarama Oussa Oumar Bari. A salminama Aissatou, ceerno Harouna salminama, Dieynaba salminama, dendagal hettiyankoɓe RFI guila e radio ha hello Facebook foof calminama. tedduɓe mi haalani on ko ɗo e wakkatiji seeɗe tan kawguel manguel adunaru Maracana timmata e fuɗɗode nde noon ko diɗɗe 16 kirodirtuno ene tawno e mabɓe Brésil, France, Belgique, Jamaïque walla wiyete ko Jamaïque yo Jamaïque hay Sénégal tawanoma toon kono ko Côte d'Ivoire leydi jaɓɓidi kawguel ngel e Bénin kawdirta e timmode nde holiɗen diɗɗe keɓata kaw walla holingal diɗɗal heɓata kaw Abdoulaziz Diallo waɗani en jangtore keɗoɗen. ɓawo balɗe sappo tiɗodire desewal windereyankowal Maracana ko hande kikiɗe fejundaru ndun huɓata leydi Côte d'Ivoire foludi laabi 9 desewal leyɗe Afrique folirno hanki leydi Canada loggi 6 e ɓolum kadi ɗaɓal timmode leydi jaɓɓini ndin fottay ka kikiɗe ɗo e ɗimmoɓe maɓɓe ɓe Benin liɓunoɓe Togo loggi 2 e ɓolum Sylvain Yo eltowo diɗɗal Côte d'Ivoire ngal no weltori no sukaɓe makko ɓen fijiri non ha hewti ka timmode. Lors du premier match nous avons failli ka tindodiral aranal men wopuno men seediri loggi ɗiɗi sengo kala men foliri ɓe ka loggi jaaliɗi men wurtino men fijirta non sukaɓe am ɓen tinni men foliri loggi 6 e ɓolum men foliri kadi loggi 4 e loggol hande kadi ko loggi 6 e ɓolum miɗo welti fota kono golle ga sali taw nous n'avons pas encore fini menen ko desewal ngal men hulani ko ɗum woni ko holli eltowo Benin on Alain Farel. Nous on n'a pas d'adversaire, on prend menen men ala hulanaɗo goto kono tindodiral ngal ardi wo men ƴettitirta men naata joni men ƴewto ka ɗowlu no ɓemɓe men tindodiroyta fijirta non si men fija timmode nen mi tentinana on wonde Benin ardali ɗo wonugol ka sera. Notre objectif c'est la médaille d'or. Si yawti e hendagol desewal ngal e gannaji ɗin foluɗo on hendoto mbuuɗi embere ujunaje 80 kalisi dollar. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. Abdoulaziz Diallo a yettama tedduɓe ene wayno duwaw moɗon walla duwawma Dieynaba Diaba yontere yawtude nde aɗa wiyatno Allah wawi desewal ngal wasa yaltude Afrique hankadi kam wonno Bénin e Côte d'Ivoire kañumen kawrata e timmode nde yaltata Afrique heddoto kay wiyete ko hooli e ɗe diɗɗe ɗiɗi heɓata Côte d'Ivoire kañum yuɓɓini kawguel ngel kañum kadi hokka inde favori woni tan kañum heedi dow e Bénin kono Bénin kadi sen daari kañum hande e kawdire ɗe waɗi ha yetti ɗo henne mate kadi heɓani wasara wawa heɓde woni e dow Côte d'Ivoire. Dieynaba ko an gadortoɗo hadi Arouna.
ko adi ko fof ko weltare mbiɗani duwam jaabam par ce que hunde waɗe ɗo henne ni yooɗi so yimɓe mbaɗi hunde kam wiye fuɗɗi koye Afrique kam yoɗani dase nawe caggal leydi pays goɗo naw ɗum wadde so heddima ɗo e Afrique kam ko hunde nde ganduɗa ko wande fayida ko heddi ko Côte d'Ivoire ko guila iɗan yimɓe mbino ko favori so ƴeewi to banggue Afrique ɓe nawi ɗum laabi kono tolno e laabi jeenayyi te guila e fuɗɗode nde kadi jikoɓe kolliri Benin guila e fuɗɗode idimi heɗade entraîneur mabɓe o wono Flori Danso somi jumani kanko o guila o ari hono ko haali hande ko ɗum o haalano kala e saaha wi kamɓe ɓe gardi ko hebde médaille d'or kamɓe guila kala keeɗi mum ko ɗum o heewi haalde kala e potite makko guila e potite mabɓe giɗon fottano e Jamaïque e ko nandi hen wadde omone ngal ɗon jaɓɓal kono wonta ko weeɓi saabu Côte d'Ivoire hadde caggal wiyede kañum ɓuuri hen hedde yesso to banggue nawi ɗum e Afrique kadi ko kañum woni leydi jaɓɓidi so renaki ɓe mbawi wadde ko mbanno men e coupe d'Afrique o ko kono Benin kañum ne poti ɗum rentade no feewi Aruna Mariane a yiyani bene sorte desewal gale juuɗe Côte d'Ivoire pettugol de ala fofuta surprise no wawi wadde ne wiireteni bettere ne wawi wonde hen kono ham ho Dieynaba haali honoon yaari Côte d'Ivoire ham kañumen kamɓe coosi ɗum mboɗo sikki kamɓe ɓuuri wawde hen wonɓe e jeeyaɓe hen ɓe kala no wawi ɓe jagga raaya mabɓe saabu guila futa ha joni hoɓe keeɓi hen hay goto heɓani woni yiya ha hesti tan hikka arɓe ɓe ɓuuri hewde leyɗele mawde garde jeeya hen de tottiri ɗum tuma dimension goɗɗo no wirede noon adanno waɗatno kono leyɗele Afrique walla leyɗele jeetati kawranno joni ham yaha hen sahaji sappo e ɗiɗi comme no battidiri woni joni mi yaha 16 wonni wonde piyirgol ngol nan aduna fof nan yaara yesso aduna fof nan futto nadde hen ayi Brésil ari Canada ari France ne jeeno hen e leyɗele goɗɗe goɗɗe ɓe ganduɗa aɗan France bénéfice ɗum ko jeetati bene fi ɗum noon weltare pour Afrique saha noon haadi sa waɗino tawi kopporeje ngala hen no wiyeteno wonɓe jitta arde ne woodi coftanta ɗum kamɓe noon laamu Côte d'Ivoire jaggi hen no moƴƴi no waɗi kalis paydo bato fayida seeɗa aɗa andi gañiɗo ɗum kala nawɗo kawgal ngal ham no heɓa million ngaji 50 ɗum ne ɗum no waɗi sa siftoro Sénégal nde ñanden wiɓe noon Sénégal nde coupe d'Afrique 2002 Mali jeehi ha final fiya kamɓe ɗon fi ɗum de heɓno tan ha million ngaji 60 hay sino joni watti wonti milliard uji hunde fof wonɗo fuddorono kono kalis pawteɗo hen o no waɗa encouragé no waɗa ha kala wiyaɗo e artan softana arde nde wadde an e yiyande ma juɓɓingol kawguel ngel rewi lawol Côte d'Ivoire rewi lawol ɓe mbaɗi hen fayida no feewi banggue organisation o sa jewtinmi hen e godinoɗo équipe Sénégal janottuno nde ɓe garti hecciyanki min kaldi hen seeɗa kono ham ko wi ho e banggue no ɓe jaɓɓora no ɓe gonjo toppitora hôtel aji e fof organisation no witere ni ɗum kam minen min yii min gandi Côte d'Ivoire on banggue ham ɗum noon ma won kono walla pertugol ngol yarude yesso saabu ma yimɓe coftan arde kala nde ɓe nodda so neɗɗo arema no jaɓɓorda ɗum welani gongol mboɗo sikki sa noddi ɗum hewata wawata artude ne woodi anne Moussa hol kongal ma hen holno jiiruɗa kawguel manguel adunaru Maracana juɓɓinaɗo hikka to Côte d'Ivoire noon Aissatou mbiɗa sikki Haruna e Dieynaba kaali ko waɗi ko hen fayida en mbiyat tan ko ɗum weltare mawde caggal nde timmal ngal wawi fettede hakkude ɓiɓɓe Afrique ɓe ganduɗa ko Benin e wondude e Côte d'Ivoire saabu e nder potital walla folotiro ngo France arino hono mbiɗon ni Brésil arino hino wawno wonde hakkude Brésil Afrique leydi gondi Afrique walla France walla hakkude leyɗele janane ɗiɗi par exemple France et Brésil walla France et Jamaïque kono wonti hakkude Afrique et Afrique wadde noon ene yama mbuɗu ngu ma heddo yaltata Afrique goɗɗum ɗum ko hono Dieynaba wini hande eɗen mbawi wiide fartange mbo Côte d'Ivoire dañata fijete koye nder leydi mabɓe bamboɓe ma gara e timmal gam wawde ha hande okkudeɓe cuusal kono kadi e pellital wawde ha hande wadde hono koɓe mbanno ko e kan hayso tawi wona waktu goto wadde yo bene rento ko wona ɗum ko goɗɗum ɗum kadi koye nder Afrique ɗum ɗon ma saab hande
ɗum ɗo folotira ngo ɓeydo hebde fayde kono kadi africain ji ɗi hayso tawi kañumen ne ganda ene mbawi yuɓɓinde potite mawɗe nden kono kadi kollira ko mbawkali men par rapport soɓe jeehi leyɗele goɗɗe ɗe no wodi Moussa Oumar Bari a yettama tedduɓe sen gummima Côte d'Ivoire payeten ko Cameroun toon e aset hanki adodiral puccel jamdi juɓɓintenogal toon inire Grand Prix Chantal Biya timmi dogoɓe walla mbiyen adodiroɓe hewɓe tawama ngal kettoɗen maire wuro Meyo Mesala ko goto e yuɓɓinɓe ngal potital Rufa'u Baba ɓami kongi makko. Nous sommes toujours contents de recevoir. Min ɗo ceyi konde fuu ɓe jaɓɓugo hoɓɓe waranɓe daga nokkuje feere feere ɗe leydi Cameroun e ɓen waranɓe daga leyɗe goɗɗe ngam daɗo baskouru Chantal Biya ɗo wadda hoɓɓe waranɓe daga nokkuje dayɗe en ɗo mari ɓiɓɓe leydi Faransa en ɗo mari ɓiɓɓe leydi Belgique e leyɗe goɗɗe bo min ɗo seyori e majum ngam min giɗi jaɓɓugo hoɓɓe masine. Nous aimons accueillir. eyo on noon woni maire diwal Meyo Mesala ko Rufa'u Baba gollitiɗo men to Cameroun ɓami kongi makko ɓamino ni kongi adodiroɓe woɗɓe kono noon min keɓani fawde ɗi ko artude tan e ngal potital en kalino ɗum ne e jewte men goɗɗe haala adodiral puccel jamdi ɗum ene yuɓɓine e Afrique ko ɓooyani yuɓɓinama to Côte d'Ivoire ngol ko to Cameroun e leyɗe goɗɗe kadi ene juɓɓina ha e ñalaɗe ɗe mbiɗa sikki adodiral manggal ene waɗanno to Suisse potital manggal kay hewɓe noon ene ɗaminano walla ene padano toon ko yowiti e ɓiɓɓe Afrique naɓe kono jiyaka toon ha ɗo e potital batgal to Cameroun ɓiɓɓe Cameroun naɓe jiitaki hen koye mumen saabu mbeɗa sikki ko ɓi Belgique goto kañum heeɓi darde mawde nde kañum heeɓi desewal ngal mate ko Afrique naɓe ɓe goni joguiɓe caɗele tigui e banggue so wiyama adodiral puccel jamdi Aruna eɗen mbawi jaggude eɓe jogui hen caɗele no fewi sa yaltini jeeyaɓe Érythrée ɓe hay ɓe enne wona kañumen foof soɓe kawre ummiɓe leyɗele goɗɗe ɗe ɓe keewi yande yiyano ko Burkina ummotanoɓe toon ɓe banggue puccu jamdi no gonnuno ham e wawde seeɗa kono duuɓi ɓettoɗiɗe no leydi mabɓe no yaari ni banggue sécurité o foof fikisa ɗum waɗi hande woni kammene ɓe natti wawde jogade no ɓe jogortono ni kal ballal ɓe dañanno pour wawde darade no moƴƴini ayi haali ɗum ko ɓi leydi Belgique biyeteɗo West Van Dijk gañi ɓe rewi hen ɓi leydi Algérie koddoje tawa tatoɓani toon jeeya to Belgique mboɗo sikki Burkina ɓurɗo barade o no woddi no fewi Cameroun ne ayi dañani hen no fewi ɗum no hollirta tan won liggey no foti waɗede e leyɗele Afrique ɗe foof saabu tour no waɗa to hen to Burkina gandaɗo no fewi aduna foof no ara hen Côte d'Ivoire no waɗi Rwanda no waɗi Rwanda ni e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ko kamɓe poti jaɓɓade kawguel manguel adunaru ɗuma ɗum no hollira won hoɓe mbatta hen ɓe daari hen ɓe tinni hen kono hamno ene heddi haade leyɗele Afrique kewde hen no mbaɗa kono noon addude tan yimɓe ɓe ganduɗa won darde nde mbawi darade so kawre ummiɓe leyɗele koddi ne wayno leyɗele tubakoɓe ni so gari ni en jiino manque heewi no fewi liggey o no heddi heewi ɗum noon mataw ardiɓe ɗum ɓe ardinaɓe foti ƴewtade darde mumen ne ƴeewa no balliti ɗum so laamuji jaggani hen ne yaata hay sa yi o tourne wiye Chantal Biya no waɗa duuɓi 30e édition wiya 24e non nogas e nayyi kono duuɓi capantati omo waɗa e nder duuɓi capantati o woni 24e édition par ce que won duuɓi ɗi o waɗano sa jagguiri ɗum noon woni wonde joom suudu laamu leydi ngo kañum waɗi hen juuɗe mum kañum woni kala hono waɗi hen kañum watta janggo e jaam so yaltini jungo makko walla natti wonde ɗo ay Sénégal mboɗo siftoro ɗum mboɗo haalta ɗum no fewi nde président Ablaye Wade woni ɗo ɓi yokkono wiyede Sindiély Wade no wallatno fédération jogui ɗo puccel jamdi o hakkude 2001 en faade 2005 2006 ha hedde 2007 kala yehi fof koko hunde nde koko maayi nde o yaltini hen juuɗe makko nde tan yiya doole joguino natti jogade ɗum te nden nde yiyeteno yimɓe gummo Faransi ɓe gummo Italie ngara Colombinaɓe ngara kala leyɗele pawnode e banggue puccel jamdi he
addude équipe aji mawdi no ganduɗa so ngari won ha ɓeydata tan no garanno joni noon ɗum fof natti yiyede natti tedduɓe eɗen jogui toɓɓere wadde mataw banggue Cameroun e Côte d'Ivoire ko ɗon kaɗeten e gara Sénégal hankkadi haalde ko yowiti e fukku koyguel kabaru Sénégal o woni en majjani Aliou Cissé natti wonde eltowo diɗɗal fukku balngal o ittama e jonde makko walla mbiyen jagorɗo coftal ɓalli o ittimo e jonde makko e nde yontere haala kewko noon waɗi Aliou Cissé hanani ittede jonde mum omo hani ittede kay wadɓe mbi aha yo itte hewɓe kadi cofni ko riwa e yesso ngal diɗɗal mati jagorɗo coftal ɓalli o no waɗiri ni ene hanno waɗirde noon ene hani wadde ko wayni ewa ɗum woni namdal ngal gadortomi koye ma Dieynaba an holno jiruɗa hande Aliou Cissé ko itta e jonde muɗum e yesso diɗɗal ngal mate ko hunde hande mate jagorgal ngal kadi ene hanno waɗirde ni jagorɗo coftal ɓalli eyi jagol Aliou Cissé kam ko hunde hande par ce que kala e saaha eɗen mbiya Aliou Cissé yo yaa par ce que o gayn wiyata ko dole donki yo dole keeɓa ko jaaɗo hankkadi ha o yettima to fonnoɗo o yettade kattude kono yaari ni woni ko yoɗani que ko neɗɗo wawi wiide Aliou Cissé fof immiɗa ko yonti kay hankkadi yo yaara woni no yaari ni yoɗani an holko mettuma e no yaari ni yonti mais ko bettere yonti wonɗo fonno yaade onon fof mbiɗon ko yonti on saaha mo ganduɗa on saaha omo fonno yaade taw caɗele ngala so o riwe nde arti coupe d'Afrique nde arti mondial nde omo fonno yaade hayso nden ni omo wawno riwede walla ɗum no nden so riwnom caɗe gulali mbatta haydara watta walla kanko jagorɗo haali ɗum mbiɗa sikki e windande nde waɗi wonde ko ɗum ene jeeya e dalilaji ɗi addi wiide ko ɗum nden kanko wawno sala ɗum o woppana hoore makko hayso woni won wiiɓe kono kanko o yiɗi woppude ko kada ɗum yiɗi nawde wonɗo yiɗi nawde kono hankadi neɗɗo so yihandi ronkude ɗum ɗo tan o salante noon hen par ce que ɗo joni soofi kono no jagorɗo woɗirni jomum ne heddora pottitte nayyi tan mbeɗa sikki heddora e qualification ɗi on wawno woppede o jokkit ɗum ɓe sikki Sénégal ene foti hawodirde e Malawi ko ñande jeenayyi e sappo e goode ko ñande sappo e goo e mbeɗa sikki tatiɗi sappo e goo ɗo e Daharu sappo e joyyi sappo e joyyi ko sappo e joyyi octobre mo gonɗen o ɓe jahata kamɓe ɓe jahato Malawi eyyi kono hunde ko betno ittirimu ni gacca o jokkit ɗen ɗon pottite walla neɗɗo mo ganduɗa e balɗe ɗiɗi on foti yaltinde doggol makko kanko alarba somi jumani walla talata o riwa aljuma o fonno yaltinde doggol ɓe ganduɗa kañum goni fottoɓe e Malawi ɗiɗon pottite ɗiɗi ɗum ɗon foof ala ko bindata hen sona wiide ko pawra facteur aji heew mbiya yimɓe cowɗi walla wayni hayso ille anga keɓtoɗo haalaji Moussa ande wallam ɗo kanko wi hankkadi ɓiɓɓe Sénégal natti yidde Aliou Cissé ɓiɓɓe Sénégal nde natti yidde nde ɓooyi Aliou Cissé ɗum ko gonga kay so tawi jo yimɓe mbeɗa sikki tan digol ngol ko wasde min ko jaggumi ko wasde hormare noon ɗum ɓe ndewirni ko ministére ummo waɗani élégant ɗum woni ha yoɗani ne soofi par ce que sa acci neɗɗo ari ha yettima ɗo hen aɗa wano accude o jokkita ko heddora ko hayso pottite ɗiɗi walla pottite nayyi tan mbeɗa sikki ko heddora ɗeɗo ɗiɗi wonde ɗiɗi gonɗe garoɗe ɗe novembre so ari kala walla jewtida makko mbiya yo waɗ démissionné ambano ni yewtide makko ɓe mbiyamo yo waɗ démissionné par ce que teddungal Aliou Cissé ko wawi wonde foof on foti teddinede hayso woni min kam min ɓurno yidde o yaaha mais mbeɗa yinno o yaaha e dow teddungal ko tubak wiyata ko sortir par la grande porte ɓuuri yodde kono ɗo kam Moussa mbeɗa sikki Aissatou ko gonga hande so tawi Aliou Cissé yeehi alay saago goto foof jogo hen yiyande nde haalata kono ittata ñiŋoje ɗe bawɗe fawade makko foof ittata kadi hande golle moƴƴe lobbe ɗe wayɗude saabu Aliou Cissé nde arata nde équipe mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyi woni 2015 nden équipe o wonno wano nde o ari nde wonno waɗir ɗum c'est à jinmi wiide tan o heeɓi wadde équipe o stable manam wadde deñude équipe o ha wonɗo yettoyi hande en ɗum noon so heeɓi ɗum saabi ɗum kadi ko hokkama temps woni duuɓi jeenayyi ɗi no liggori ɗum no liggori e nder ɗum kadi en ɓooyi rewde e nder kawguel Afrique wadani en ɗum e pour min a yiyannam a haali haala coupe du monde no wawi taw ni ko ɗo no fonno woppirde golle tan ni o wiye kam Aliou Cissé rewinɗo addi ɗum ko hetto noon goɗɗum ɗum pote ko mbaɗami critiqué Aliou Cissé seeɗa koto banggue ko wiyete ko transition manam hande équipe nationale o no wayi ɗo ni ko ɓuuri ko henne ko Sadio Mané en Idrissa Gana Gueye en goni koye nawde c'est vrai que no waɗi pipi toon seeɗa wayno Pape Matar Sarr ko nandi hen mais on foti ɓeydude woɓɓe
ɓe ngannduɗaa hannde so tawii ɓe njehi tan ɓe ena naata ɓe kadi ene mbawa hannde jokkade an ko ɗon pelata ɓeɗagueɗen gonguel kono ham waddi hay ano foti yimɓe ɓe ganduɗa waddi o waɗi ɗo hen ha hees pat duuɓi battidiɗi am cuuhaɓe wonɓe ɗo fof kanko addi ɗumen amara wona Aliou Cissé woni caɗele mum de non mais o joni min mbiɗa jogui namdal gongal woni holi lomtotoɗomo Moussa mbiɗa jogui namdal gongal Arouna hande holmo miiji ɗon ene wawi lomtade tan Cissé no holmo miijiɗani mataw ko namdal ngal ko an tan dokkanmi ɗum saabu eɗen poti yaade e toɓɓere wonde kadi inɗe ene kaale Habib Beye Oumar Daf hay won wiɓe ni hawnaki wona Hervé Renard eyyi an hol yiyande ma hen mate ɓen aɗa sikki lomtade Aliou Cissé ma won hunde wemde mate ɓen kadi ene mbawi hande wona ho satti mboɗo jaggi tan wona ho satti saabu waɓe lomtaɓe no kewi a limi hen Oumar Daf a limi Habib Beye dooɓe ne jetti Pape Thiaw no continue waɗa ha wiyete intérim lomtomo tan jonde ha saaha ha eltowo heeɓe ha ɗo e mboɗo sikki toɓɓe ɗum pette nayyi keddiɗe hitande gasa nde mboɗo sikki kanko ardinte min noon so tawi min suwotono gardintume somi limanno Habib ala Oumar Daf gardintumi mi rewni hen Habib Beye mi rewni hen Youssou Dabo Dabo so mboɗo waɗano tato tan mboɗo suɓo hunde noon mboɗo jaggi ɗum no jiirumi holko waɗi gardinɗa Daf saabu kanko koye maɓɓe wonduno nde Sénégal watta 2017 ha 2018 eyyi kono won wiɓe kadi ko Daf mbiɗa de Oumar Daf eyyi Oumar Daf o wayri ɗo kankone o wayrani saabu fettoɓe ɗoɓe Oumar Daf hitande fof nanɗo wayrata ɗo e Sénégal woni nder équipe he omo andi ɗum fettoɓe ɓe omo andi ɗumen o liggodima ho juute Aliou Cissé hay sinno yehino nattino wonde nder équipe fettoɓe fof ko Europe pettata walla Arabie Saoudite ɗum noon majjani mo majjira haɓe duuɓi sappo dewde mon woni hen omo liggo e liggey entraîneur mboɗo sikki hande on wawi heltoɓe mo jiiɗaɗo e fof kanko ɓuuri hen jogade ham namdete e foddo jogade gardade équipe nationale mo ndewrumi hen ho Habib Beye noon won hen wiyen heldora expérience Youssou Dabo nanɗo hen no wawi yeren Malick Dafen fof nanɗo hen wona kamɓe tan Demba Mbaye en entraîneur uji nanɗo e leydi he kewɗi mboɗo sikki goto hen fof no wawi hay Pape Thiaw biteɗo no wawi lomtade mo kono min ham mboɗo jagui Pape Thiaw yaawi seeɗa no wawi fadede ha ɓooya seeɗa eyo Arouna a jarama en payete e Ligue des Champions Moussa Oumar Bari mataw e raɓɓikinde tan fettoɓe Afrique naaɓe mbaɗi toon golle payɗinɗe holko mbawɗa humpidde en hen ko noon a jaati Aissatou e Ligue des Champions nder nde ɗo yontere ene wayno dawal ɗimmal omo ganduɗa ko Mohamed Salah hakkude mabɓe e Bologna ene wayno e nder loggi ɗiɗi ɗi Liverpool loggi kanko Mohamed Salah waɗi hen gotol okki ɗum fartange hande dattade mo ganduɗa ko Didier Drogba joguinoɗo hande ardade yesso wonande Afrique naaɓe fettoɓe nder Ligue des Champions wayno o datti ɗum e loggol gotol kono ɗum ko ɓeɓe ganduɗa ko Afrique naaɓe woɗɓe ene hen mo ganduɗa ko Boniface leydi Nigéria ene wayno kañumne o waɗi loggol e nder oɗo ngal pottal mabɓe baltingal kono ko ɓiɗɗo leydi Ghana ene wayno toon to Monaco mo ganduɗa ko Mohamed Salisu kañumne heeɓi wadde loggi Afrique naaɓe hewɓe waɓena Sahrou Guirassy toon to Dortmund kañum e nder loggi ɗi kippe muɗum ene wayno heeɓi kamne kono o waɗi hen loggi ɗiɗi hakkude mabɓe équipe mboɓe kiwodira no waɗi eɗen mbawi wiide e nder neɗo yontere kam waɗi yoga Afrique naaɓe ganduɗa kolliri koye mabɓe yamanima ɗum yaaru yesso e nder pottite paaɗe Afrique naaɓe kolliri koye mumen min ko haala Real kalarmi ɗon ko bettere mawde ɗon kam mataw ko ɗum message Real mi haalano noon ko supporter Barça haaldata e moɗon ko kalta foof yo laaɓ kadi bone ko gonɗa koye jalde Real walla kadi bone koko ɓeydaniɓe saabu hanki karaba haala yalti kino woya hanki jiimi gulali woyi tubaak min mi haalta ono gonɗon koye fosade ko Arouna oɗon gandi Arouna ko Real jinganta wona kam min mi wona Real jinganta kono ham ho haalto ho e rewni lawol ayi wona mi haalni gañande o gañide gañoɗo ɗum fof sawo yani kanko gañi hoore ko yalla o gañani hoore makko e pettol kanko yeeli gañande nden tersigal gañi hoorem ala football ay ha fo way mabɓe do tolnide no kamɓe fof soɓe ndenani hade hitande mayre so reynaki kamɓe fof ɓen hôpital par ce que rythme an a fetti ñande alarba
hanki samedi natinda e terrain foftare nati wodde be so nena he be do gondo kam ko fo sa jewi harna action bo waddi o mo ganduda ko joueur Villarreal on gagno kersigan kango ham woni roda na warde yimbe ono mi harno mon gede woni wallahi ko ngori warde yimbe on ham baado ko rento dum sabu ngol watti wala Aissatou wana semaine goto la gagna yimbe di do ha ngoni fo lebbi jeego wana kam o pondudo gañito go wana kam wana gasi wana kam wollirde weltare ambe ko ñaganade tan Real tedduɓe on jettama heɗogol mo lobbol min jetti hoɓɓe ɓen min dokki oɗo haadi aleta rore toɓɓere wonde on jarama